الله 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 والقلب يذوب بشكواه ودموع الذنب تبلله. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إرهاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أن لشنيل إنتم مثلا يوجد قصد لها التاريخ موجب وجب من بندن لأن جسره وإنما محمد بن عبد الوهاب رحمه الله لشنه النومه إرهاب وإن بلو إنما lesdi ndi o daña nde o daña no o janngiri to o janngi haa moodiɓɓe ɓeen ɗum man kam pat en saalake ɗum haa dartere meɗen saali nde eɗumen moodiɓɓe zamanu maako bo mbiyani mo kanjum giɗɗen haa paamen jottayide ko nasten haa masalaaji toppotooɗe derraaɓe imam mouhammadou bne abdoulwahab moodiɓɓe ɗuɗɗo jamu wonɓe haa lesdi makka haa lesdi madina haa lesdi ndi o woni kanko anay e da'awa maako ummini baɗeɗo jowno ɗo laawol allah cenno ɗo deftere allah ɗo sunna annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam moodiɓɓe man tenndetige ɓe ɗiɗi dow maako woɓɓe feere alhamdulillah mballotiri ɓe maako ɗo ɗo wanaago allah woɓɓe feere boo feɗɗanake mo ɓe holluko o waddi de dey ko yimɓe laati no annda yo derraaɓe ɓe durgo zamanu man yimɓe laati ɓe feɗɗaniiɓe mo man boo ɓurnal maɓɓe kam pat ɓe ngartani mo ngam ɓe ndaari ƴownaandu maako no ƴownoto ɗo naa laamu o tefri ɓe ƴownaandu man naa boo tooñalnge o tefri ɓe ƴownaandu ndu o waddi man ɓe durgo zamanu man derraaɓe yoga nder moodiɓɓe wonɓe haa lesdi nay e mbi to ɓe tokkanake mo ɗo o fooɗan daago ɓe tafi haa lesdi yimɓe tokkiiɓe mo maana man yimɓe ɗon no neɗɗina ɓe ɗo o hoositan yimɓe man ngal jiha maako halma deraye ɓe durgo zamanu man nde ɓe faami kanko naa ɗo woni hadaf maako naa ɗo woni kempe maako alhamdulillah ɗuɗɗum nder maɓɓe ɓe ngarti ɓe itti konnaagu maɓɓe goo warti ɗum derɗiraagu ɗum derɗiraagu mo silaama to derraaɓe e noyi mootiɓɓe won ɓe yaasi lesdi man boo derraaɓe lesdi ɓurdanɗi heddugo ɓe lesdi maako kayri on lesdi yaman lesdi yaman moodiɓɓe ɗon ɗuɗɓe jamu nde ɓe nani daawa mouhammadou bne abdoulwahab deftere nde ɗo yetti haa maɓɓe ñawje wonno haa lesdi maako boo ɗon haa lesdi ndiyaman boo yimɓe man pat derraaɓe ɓe sey idahum yastabchirun yastabchiruna bi ni'matillah ɓe moƴƴere allah tenne hunde nde ɓe waaway wolwugo kanko ummake o wolwinde nde waɗɗani mo muskillaaji ɗuɗɗi farteego haa wuro maako o jaɓi ɗum haro man derraaɓe ɓe tabitini kanko man ɗo o ittani ɓe mbustu deedeyi ɗi wolno dow maɓɓe wa duriban alayhimu dillatu walmaskana anndugo goonga goonga ɗon amma waata wolugo goonga bawa cheytanun akras batto bolwanɗo goonga wolli boo wara fe'anoomo wiya waddan fitina waadamo bee laamuuji bananden tariha mouhammadou bne abdoulwahab haa ɗon derraaɓe lesdi yaman man nde ɓe nani siira maako ɓe nani tariha maako ɗo ɓe ngetti allah senɗo moodi bojo goɗɗo feerewe alhamdulillah nde tagu maa yehi banni huuti yiidi ɓe allah senɗo ɗon yiya yimɓe ɗon ngaɗa kalluɗum amma waaway wolwango ɓe ngam taa mara muskillaaɓe maɓɓe nge walla ngam taa ɓernina woɗɓe ooɗo ɗo o wari o ittani yimɓe fardu kifaya deedey ko wari waddi ɗo walaa ko wondi o meeɗen illa wa taawanu ala albirri waltaqwa derraaɓe en ɗon limta moodiɓɓe ɗiɗo nder moodiɓɓe yaman anndaaɓe marɓe anndal winnduɓe defte defte man ɗon lutti haa jotta noon boo ɓe luttiri boo ɓe valeur ɓe teddungal haa yimɓe yaman moodiɓɓo jo arano kanko woni al'imam alcheikh mouhammadou bne aliyin chawkani rahimahullah mayɗo hitaande ujunere ɓe temeɗɗe ɗiɗi ɓe capanɗe joyi min hijrati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam derraaɓe imamu chawkani zamanuru maako woru ɓe mouhammadou bne abdoulwahab attamimi rahimahullah alimamu chawkani de daawa man yettiha maako o waɗi ɗerewol o neldi cheikh o winndi kuuje ɗuɗɗe jamum o yimɓi cheikh mouhammadou bne abdoulwahab o sankiti daawa man haa lesdi yaman man kanko boo o winndi defte ɗuɗɗe jamum nder defte ɗe o winndi defte ballitiɗɗe mo haa ittugo bidu aaji ɗuɗɗoɗe haa lesdi yaman bidu aaji puɗɗuɗi haa lesdi maajum man jottiiɗi haa rewgo kawriije walo en haa teddingo yimɓe ɓe ngartiriɓe ɓe paaɓoroɓe maɓɓe haa gaay allah tenno tedduɗo ɓaŋi ɗo cheikh chawkani wiyata alhamdulillahi nde wurtini mouhammadou bne abdoulwahab fuɗɗani ɓe kamɓe boo ɓe jokki o winndi defte ɗuɗɗe jamum dow man derraaɓe defte maako pat boo ɗon maha dow aqidatu salaf dow aqida aqidatu salaf salih kanjum derraaɓe imamu chawkani o laatake nder yimɓe sankititɗo da'awa
da'wa sunna lamɗo daytiɗo kala ɗarigaji bidwa faɗa lesdi yaman ɓe hudugo ɓe defte ɓe sikringa Mouhammad ibnu Abdoul Wahab ummitini hesɗitini ɓawo tawhid man ɗo wilama wolwataki ha ɓiɓɓe adama en ko wolwete man ɗo ɗum kuuje luttuɗe noon ɗe mbo'itinta ɓi adamajo ɗe mbo'itinta alaga ɓe ɓi adama daraɓe ɗo cheikh al-Shawkani rahimahullah modi bo jeɗiraɓa bo biyeteɗo al-cheikh al-amir al-sanaani kanko man bo derraɓe woodi deftere defte ɗuɗɗe jamum o mari ha nder defte defte bindaɗe man o sari defte ɗuɗɗe nder defte mako subulu salam charhu bulugh al-maram nder defte mako defte a tawhidullah noon bo imamu Shawkani nder defte muɗum naylul awtar charhu mustaqa al-akhbar nder defte ɓe imam ibnu Abdoul Wahab timanno ta mama Mouhammad ibnu Taymiya windi defte man ɓe fuu maɓɓe aqida goota hawtiɓe aqida goota amma madhabaji maɓɓe ka feere feere fiɓinkeji oɗo sititinoɗo madhaba shafiya oɗo sitinoɗo madhab imam ahmad amma aqida kam si hawta yimɓe tariqa wahida hiya tariqatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam deraɓe sanaani man bo o huudi ɓe defte ɗe ɗo man o jangini ɗo windi defte ɗuɗɗe jamum noon boten gayri tagi ga lesdi iraq ha kuufa ha basra ha bagdad ha gure ɗuɗɗe jamum ton man bo dawa cheikh al islam Mouhammad ibnu Abdoul Wahab defte man ɓeɗe jotti derraɓe woɗɓe gari jangi ha mako kuuti jangini ɓiɓɓe adama en sen gesitagi gal funange kadi bo ngal indonesia malaysia ɗum man bo deraɓe pukaraɓe ɗuɗɓe jom gari jangi ha pukaraɓe cheikh al islam Mouhammad ibnu Abdoul Wahab defte man ɗe teedere ɗen jangine ila yawmi alqiyama noon bo derraɓe toen kuutiɗigal lesdi hind ɓe lesdi bangladesh wal hind ɓe ko taari lesɗe man pat derraɓe modiɓɓe ɗuɗɓe jamum nde ɓe nani banni wangi ñawde woni ha toɗo ɗon ha maɓɓe kamɓe bo balma tulan ɓe gari ɓe ƴami no dawa kaɗo ka woni kanka bo ɗum ɗariga ba ɗarigaji noon na walla kanka kam ɗum dawa ƴum tan kaka aboubacre jogui ka oumar jogui ka rasulullah sa sallam jogi ɓe gari ɓe tabitini ɓe jangi deftero ɓe tawi ko woni amaje ban ɗum hadiseji ɗum ayaji allah teniɗo banɗum hesɗitingo tawhid je wilama ittugo sirkuji ha yimɓe hollugo yimɓe no yimɓe goni so ɗum ɗon dow sirku billah yimɓe paama ɗon dow erreur yimɓe paama ɗon dow bogol amma jabgo huwa kam on giɗɗo jaɓata huwa wala doleteɗo dow ko yiɗa yo kañum ndera e modi man ko ɗuɗɓe jamum ɓe gari ɓe jangi ha cheikhul islam Mouhammad ibnu Abdoul Wahab defte man ɗe cankiti ko gam gal lesdi hind man ɓe lesdi pakistan man modi ɓe ɗuɗɓe jamu gurti fe'ani defte man nguli defte man ɗuɗɗum jom ha lesdi man gam ɓe tabitini defte man to ɗe tabiti yimɓe jangiɗe ɗe ittan bidu'aji goɗɗi ha ɓiɓɓe adama en man ha lesɗe man pat kanjum derraɓe woodi modi bojoɗon mawɗo inde man cheikh mulla ibni ahmad nder modiɓɓe mawɓe waɗɗe zaman wuro duuɓi temeɗɗe ɗiɗi taani ɗi ɓe zaman Mouhammad ibnu Abdoul Wahab oɗon no jangina fukaraɓe mako deftere kitabu tawhid al usulu salata kashfu shubuhat nder deftere Mouhammad ibnu Abdoul Wahab windi al qawaidu l arba yimɓe puɗɗe ha lesdi man ɗo tuuma mo mbi kay oɗona oɗo ɗo yiɗi sanjugo defte ɗe yimɓe mbono jangugo waddi defte kese defte man bo ɓe mbi ɗum defte wahha binko en hanayi ɗe jangge e senditan ɓiɓɓe adama en derraɓe o windi haala ɗuutka jam o wassiɓe o wiɓe nder ko wiɓe in kana tabiu ahmadin mutawahiban fa ana almuqirru bi annani wahhabi o wi to tokkiɗo mouhammad rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam on lintitan ɗuma Mouhammad ibnu Abdoul Wahab kam nan mi jaɓi amma Mouhammad ibnu Abdoul Wahab mi tokkaki ɗum annabijo tokkimi kanko kam wala dina o mari kanko kam wala hunde nde allah tenɗo hokkimo o modibbo ba modiɓɓe noon o laataki o ayayi o wi o walojo allah o ayayi o wiɓe gillo hawrire mako o ayayi ɓe jalisdi mako ɓe gaɗa ballinini pat o ayayi ɗum ha goɗɗo woni fo jangga deftere mako handito ɓe ko handitiri ɗume on deftere mako bo al ayatul qouraniya ayaji qouran ɓe ahadisu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa alihi wa sallam derraɓe noon bo nder lesɗe payɗo siriɗe dawa cheikh Mouhammad ibnu Abdoul Wahab ha nder lesɗe duniya ɗo modiɓɓe men mbi garbo africia garbo africia bo afrique wonde jiha hirnange afrique de l'ouest e mbi woodi modi bojo mawɗo gannoɗo zamanum ha lesdi sokoto o waɗi jahangal o hijju yitande feere kanko woni a cheikh Ousmane dan fodio alfullati noon ɓe mbindiri tarifa mako a defte man eɓe kasada ila alhajji ila albeyt alharam nde yo makka o hijji o fototiri ɓe defte kitabu tawhid al usulu salata ɓe fukaraɓe Mouhammad ibnu Abdoul Wahab noon bo derraɓe
o eggi o ummi o dilli Madina bo o nani dawa kaɗo kisa ko larno hitande saali nde ɗo o laari sañjake kawriɗe ɗo yimɓe nde wannoa babal man ittake bidoaji gonnoa babal man o ittake yakeji yimɓe cañjake gal tawhid tawhid mari sembe sirku lesdi fitinaji garannoɗe a nokkuje man ittake jam tabiti ha babe majum man yimɓe joniɓe ñamanno jawli yimɓe ɓe batil ha kawriji sahabu en e mbiya goɗɗo nda yardu hunde ɗo sahabu en keere jardanno nda wirdi ɗo kanjum jangata nda ko sorotoɗa hasɓe pewe noon liyastaru bi ayatillah samanan qalila jabtannoɓe hijjoɓe jawle muɗum min dunillah jalla jalalu ɗum man fatmodiɗɗe man ne jeyi tawa ɗum ha lesdi makka tawa ɗum ha lesdi madina haɗon derraɓe o jangi ha modiɗɗe man o hoyi defte man o warti o jangguiniɗe ha lesdi mako nder samaroje man ɗo kanko waɗi deftere inde mari hiyawu sunna wa ihmadul bida finditin ko sunna ha lesdi mako sogotowi ɓe ñisgobo bidoaji feƴƴiɗi ha ɓiɗɗo adamen fonnuɗi dina yimɓe ɗon kanko bo windi deftere deraɓe moditɓe mbi nder juhudji tiiɗal cheikh ousmane danfodi o albullati waɗi ha lesdi mako ɗo da'awa mako umminga nanduga ɓe da'awa mouhammadou ubnu abdoul wahab ɗo sankiɓe dilli ha keerol soudan modiɓɓe mbi derraɓe ɗum memi lesɗe taariɗe ha o woni kam fadgal funange ha ndilla ila bouhayratu tchad ha ɓe mbi ha lactad fat da'awa man ga sankitake noon bo derraɓe lesɗe ɗuɗɗe jamum ha nder lesɗe julɓe ɗo fou wala ha defte mouhammadou ubnu abdoul wahab ɓeɗo ɓe jottaki wala ha da'awa man yottaki ha ɗum yetti bofo modiɓɓe ɗon manta modiɓɓe ɗo kolla la chakka hunde nde modiɓɓe fat hani gaɗano hani bolwano kolla yimɓe sirku ɗum sirku kolla yimɓe biɗa ɗum biɗa yimɓe keɓa acca ko kamɓe ɓe andi yimɓe man jaɓan jaɓata fo hani ɓe kolla ɓiɗɗa adamen amma taqaasu taqaadu ma cheytan fa kanu ma cheytan ɓe joɗake ɓe tampiya lawol man ɓe mbawaymi ko ɓiɗɗa adamen allah wurtini oɗo ɗo o hoyi kala risque ji pat o wolwi o wasini o windi defte ɓe cankitake haɗon derraɓe wala ko woni dow modiɓɓe man sinaɓe torani mo allah seni ɗo hokkumo hayir allah senɗo jaɓan mo kuugal mako allah senɗo naftin mo aljanna enen bo banni hani soranoɗen ulama u salaf modiɓɓe meɗen lintibittoɓe ha modiɓɓe salaf bana ɓeɗo ɗo yo kanjum derraɓe ɗo dede ko mbiyeten ko modiɓɓe mbiyani jawatu cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab noon bo derraɓe modiɓɓe misra bo banniman noon ɓe manti dawatu cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab noon bo modiɓɓe cham modiɓɓe suria modiɓɓe palestine modiɓɓe urdun nder modiɓɓe derraɓe sankitiɓɓe dawa cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab modi bojo mbiyeteɗo a cheikh mouhammadoul alwoussi ha lesdi irak modi bojo mawɗo marɗo tafsirre mawde andade fukaraɓe ɗo jangga ɗe noon bo a cheikh mouhammad rachid rida marɗo tafsirul manar kanko bo nder yimɓe sankitiɓɓe dawa cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab ha lesdi misra noon bo nder yimɓe sankitiɓɓe man cheikh mouhammadoul alwoussi ha lesdi irak derraɓe kanjum ja'awa garga ha nga lorna ɓiɗɗe adamaen ha asli maɓɓe kam pat kala goɗɗo laatiɗo giɗɗo goonga ɓe marɗo adilare ɓe naftu mum wala bo kuuje goɗɗe feere faddotomo ha tokkago dawa man kam pat o tokkoto dawa man o wallitanga dawa man yahan yesso allahumma sina to woodi kuuje goɗɗe feere cheyɗan surɗinta hakkilo ɓi adamajo to tokkake hunde majum man nde ustan ɗatal ngal o jogi walla hunde man nde ustan neɗɗako mako ha yimɓe nde hokkitan oya neɗɗako yo kanjum derraɓe cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab o wi ko o waddi ɗo o waddi da'awa da'awatu rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam derraɓe ɗo dedey kenitoroɗen ha ko laarani cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab mojo siftinorta en nde cheikh mouhammadou ubnu abdoul wahab dañaya macaref bolunoɓe ha ɗo mbiɗen nde cheikh mouhammadou ubnu wahab daña 1100 tuwafiquna ala dalik e ndo fotti ɗo banni man sahi walla khata 1113 aidora ɓadi marɗorayi feere ne macaref 1114 naame macaref ella machallah aleyk 1100 o fayde torake ɓe haalaji monon fo presque ɓe on fof on ɗottaro 1115 man 14 kada 13 12 mala mbiyam ka illa 16 fo wari ale tawa mbiyam ka illa 15 hayaka llah cheikh nutik jaiza ala dalik inchallah idan fabat kitab maɗo cheikh wi bismillahi arrahman bismillahi arrahmani arrahim
kanjum sheikh fuɗɗi a windugo deftere muɗum bismillah arrahman arrahim halata sheikh bismillahi arrahman arrahim habandirraɓe sheikh mouhammad ubnu abdoulwahab idde ko winda deftere maako natango feere maako ko kala bindaɗo deftere a duniat fo banni ha o fuɗɗa windugo kam bismillahi arrahman arrahim na sheikh mouhammad ubnu abdoulwahab fuɗɗi ɗum annabijo men sa sallam bo banni windiri defte muɗum ɗereji muɗumner dillamɓe pat ton ɗo siftoraɗo noye mbiɗen o windi bismika allahumma walla bismillahi arrahmani arrahim noon bo derraɓe na annabijo men tan annabo en artuɓe bo gam dina annabo en goota innahu min souleyman wa innahu bismillahi arrahmani arrahim kanjum annabijo men sa sallam wi fima rawahu ibnu hibban ibnu hibban pillaki hadisol man ngol boɗgol ngol sahingol annabijo men wi kullu amrin di balin la yubda'u fihi bi bismillahi arrahmani arrahim fahuwa afta kala fiwol laatingol margol valeur sha'niwol laatingol margol himma fuu to goɗɗo fuɗɗiray boliɗe man walla fuɗɗiray bindi man be bismillahi arrahmani arrahim fahuwa afta wunde man ndemarata baraka min allah ɗo riwaya nder riwayaji riwaya tokkoto ka bo derraɓe en da abi daoud wa tirmidi wa bni maja kamɓe bo ɓe tabitini ha rasulullah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kullu amrin di bal la yuftatahu bilhamdulillahi rabbilalamin fahuwa abtar kala haala laati ka marka valeur be qima fuu to ka ɓomtoraka be alhamdulillahi fahuwa abtar haala man ɗo barka maka wonata barka maka tampat yo kanjum derraɓe sunna ekkitinen ko gatten pat arten ha ñama bismillah ha gurtora bismillah ha nastaji ɗurde bismillah ha gurtora bismillah ko ɗume gatta sambillah azza wa jal ɗume waɗi gam sa wi bismillah allah ɗo wondi ɓe wunde man baraka ɗo ummo daga allah jimbo allah jippina hayr sheydan wawata wondugo ɓe ma ha babal man kanjum cheikhul islam bo tokkago sunna annabijo men ɓe sunna annago en ɓe umrore annabijo ɓe yiɗgo baraka wona ha ko windi man o wi bismillahi arrahmani arrahmani arrahim derraɓe ha riwaya gonga bo wari inde limami ahmad kullu amrin di balin la yuftatahu bi dicrillah kala haalawol margol valeur ɓe qima pattogol maɓɓitoraka ɓe yet ɓe innore allah pat ngol marata barka kanjum modi ɓe kawti aɗo mbi innore allah ɗo bismillahi innore allah allahu akbar innore allah alhamdulillah innore allah teniɗo kanjum ɓurnan fo haala to ɗon maɓɓito ɓe bismillahi arrahmani arrahim ɓawa man alhamdulillahi rabbilalamin banni julde man bo julde ɗo fuɗɗire be allahu allahu akbar banni dewe man batbat hani innore allah kam arta ha man ɗume waɗi gam ma nde holla tawhidullahi jalla jalla jalalu derraɓe o wi bismillahi arrahmani arrahim bismillahi be jeya bismillahi ɗo modiɓɓe men mbi lil isti'ana je wallotirgo ɓe allah ɗum waɗi wallotirgo ɓe allah ɗo iyaka nabudu wa iyaka iyaka nasta'in gam foti mbiya ismullah walla allahu arrahmanu arrahim fuɗɗa amma a yiɗi wigo a inni inde allah amma aɗo wallotira ɓe allah gam to a wallotirai ɓe allah heɓata ko giɗa la hawla wala quwwata illa billah idan be man ɗo je wallotirgo ɗaɓɓitirgo ha allah waddane baraka haala maɗa kada yama saya kañum deraɓe kala ko goɗɗo huwata fuu ko a sakkinan hunde a lesdi wi bismillah ta hunde man dirto ɗo sheyɗan nawna ɗum wara nasta nder mamere sammillah azza wa jal ko ɗumeji gaɗata se inna inde allah cenɗo gam so a inde allah cenɗo wala ko yewete ɓawa hunde man allah cenɗo eltane malaika en sheyɗan wawan malaika en na abadan yo kanjum waɗi innugo inde allah cenɗo ɗum maslaha lortoto a goɗɗo man ɗum torago allah ɓay ko ya allah mi fuɗɗiri ɓe inde ma hokkam baraka ɓe kam julloɗo nde weeti fo ɗottoro allah ɗo daiman yadullah jalla jalal bismillah al isme bo ɓayigo inɓe inde ko hoddama ha kuuje ɗiɗi a wonde arabiya masalawol aranol inde ɓawigo hunde towde al isme min assumuwi to a laari goɗɗo a wi abdoullah a wi mouhammad goɗɗo pat ɗon mari inde inde ɗo kayre nen hollata ɓanndu ma ko luttuɗu manaman inde ma ko ɗo towi ha dow ɓanndu maako kam da hoore maako to awi kay goɗɗo juɗɗo ɗo gasa maako ɓaleya ɓalejo seɗɗa bayo aɗo tindina tindinore timmata
amma ne dari Muhammad walla Abubakar ani meni bandu mako man tu hala man do ka warta hala to ka kanyo bi al ismu min al ulu takko ma inna lakam wa huwa al aliyyu wa aliyyu nazim moji de wadde bo mi inde hota ma alama min al wasmi wa huwa al alama alama tawi Allah ثم ما يتناجى بالله الله علامة دودمة علامة على الخالق جل جلاله والمعبود تاوي زكريا علامة دو زكريا تاوي عمر علامة على عمر هكذا إن لهم علامة دو قطو بنا درابونهم علامة دو لزي بني إن لهم قوموا يفتح يبتون بين لهم تبت جنيت رما بتكارت مولهم إن لهم أرتدى أرتدى بين لهم هذا نيت فتوتاني أتا دنيت sai inde do arta winde be inde o heptordo to kuje en dilla ke gamna be inde yo inde do alama ha jawmu derewol majuma bismillah derabe allah modi temen bi dede ko ram dede ko dammi tintena boni de inde allah do ko inde hotande ha kalimawol arabia biete ngol al ila al ila bo bay go dewete do idan modi tenen bi ha lugha arabia der madde al imam sibawayhi imam sibawayhi o wi istuqa ismullah min al ilah inde allati nidu allah do de ho ama ha sifa dewete do be gidado kanjum inde allah wurtina ha mu non imam ibn al qayyim al jawziya bo tabiti ni o wi ko modi bo je do wi do kanjum burata saago ngan wari kanjum burata saago ngam Allah tayre woni inde Allah burdande mawnugo Allah bo dalila dum o tagrien en fumen o tagrien ngam hande wenmo Sheikh sammi wattugo hala man ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun idan Allah tanidu inna ma ko je Allah do dalila man o tagi asamanji dalila man o tagi dunya dalila man o tagi himbe dalila man wadi ngendam dalila man wadi maygo dalila inde Allah do tan yo Allah do kayre men zerata inde Allah lutire fu هو الله الذي لا اله الا هو هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس هو الله الخالق البارئ لا هو الخالق الله بل هو الملك الله لو كان ولا في القران انما الله هامار ان دلتو غورتو غام الله وني ان بردان دي مونو غن ان الله سنو فيترو باغيرو بما دي بردي مونو غو غام دليل مار الله تغرين دليل مار التوحيد الألوهية دليل مار الذين نلابه دليل مار التي نجبني جبته إذن بسم الله مدو ولو ترابي إن الله مدوان نمونجني وكان يمساوي بسم الله الرحمن الرحيم ترى موزك بها اللغة العربية موزك الشريعة فدرنا من بين بسم الله mido wallo tirabe inde Allah wodi haladon wila amma do faame den halam ado wallo tirabe inde Allah je dume hangurtora sarena anasta sarena anasta jurdena bismillah yuallifu kitabi mido wallo tirabe inde Allah a windugo deftere am dero walla bismillah abda'u kalami mido wallo tira be inde Allah mi fuddira bolidam de ginni wallugo jottalo do modi demen bi kala ko waddete ko nufete ha ko mara ha je par wona bawo inde Allah artido bawi go mi hawtantama ya Allah ko be moy kala iyyaka na'budu do bo be inde Allah fuddiran mi be inde Allah bindiran mi de sere am do be inde Allah nasiran mi sare be inde Allah yokanji tawi bismillah fu wodi haaje tokkoto bawo man don ko ay nay haaje man waaje man andaro awre do wurto dara bismillah tawakkaltu alai ala allah be inni allah wurtorto mi sare am do mi tuftake do allah non tawi der halaman non tawi der halaman idan der ay bawo man arrahman arrahim bawo man arrahman arrahim الرحمن الرحيم ان ديدي غورتينا دي ها صفاول بوتو صفاول من بو صفاول هيناي كانجوم ديرابي مودي تمن بيها مساله والمندو بنا ابن عباس دي وريا فسر جو ايا جديدو الرحمن الرحيم وبي اسمان رقيقان احدهما ارق من الاخر
inde didi delem e teddude woore ɓuran woore mawnugo. ɗo ko ibnu abbas wi ha masalawol ngol. al imamu ibnu jarir ha tafsir muɗum kañum ko wari o wi inde allah teniiɗo arrahmanu rrahim ɗo ba wi ko allah teniɗo noon sifodiri ɓe sifa hinnaye wa saaka bi sanadihi o filli bo ɓe sanan maako a saabo jannabijo mbiyeteɗo abu saidin el khoudry abu said al khoudry nder saabo en annabijo mouhammad saa sallam nder deuxiéme ranga saabo en abu saidin el khoudry wi qala rasulullah sall llahu alayhi wa alihi wa sallam nelaɗo allah mo jam e kisnan tabiɗi ɗo mo wi qala isa bnu maryam alayhi salam isa bnu maryam alayhi salam wi arrahmanu rahmanu dunya wal akhira arrahimu rahimu l akhira arrahmanu ma o wi a dunya wal akhira innay allah ɗon laarani dunya be al akhira arrahim bo wi rahimu l akhira derraɓe moodi bojo men gooto wiyeteɗo ibnu l qayim o wari o moftani en boliɗo dow haala inde arrahmanu ɓe rahim ɗo ɗume mana man gam yoga moodi ɓe mbi arrahman mayi ko huuɓa hinnayejo arrahim bo heero hinnayejo huuɓa hinnayejo ma hinnaye ma ko ɗum min yimɓe fo julɗo ɓe na julɗo fo arrahman arrahim bo hinnaye ma ko haas ɓe julɓe tan heero hinna heerago ɓayi ko spécial huuɓa hinnayejo bo ɓayigo c' est général hinnaye ma ko ɗo ɗo huɓidini yo ɗo bo nder ko moodi ɓe mbi amma ko ɓurata saahago ha tafsir arrahmanu rrahim ibnu l qayim el jawsiya o wi arrahmanu bana wiigo sifawol allah ɗo sifotori ɓe maagol hinnaye ɗo seedata ɗo wondi ɓe allah hinnaye maako go daɗi sikkere maako arrahim bo kuugal allah hinnaye hinnaago yimɓe ɗo bo ɓe innde maako arrahim kanjum allahi wa kana bil muminina inna allaha binnasi la raufun rahim allah o laatake o en yimɓe muminen ɓena muminien inna allaha binnasi la raufun wa kana bilmuminina rahima amma en ɗan maako ɓe muminin en feere en ɗan maako na ɓe muminin en gam ɗume waɗi derraɓe allah enɗoto na muminijo bo allah enɗoto kufruɗo allah ɗon bo enɗoto ɗo annabijo to allah yennata ko ɗo kufruɗo mo kefero yarata ndiyam dow duña gam allah tagi ndiyam amma allah endi yimɓe manɓe fuu allah wi gal awgo ma ko moye waɗini heɓanni o kefero jullo fu fotan gal pilgo ko moye waɗini heɓanni o o kaaɗo o jullo fu fotan gal jamu ko moye yari lekkini o ni o ni fo yamni tan wala hala kulel goɗɗo wala hala dina goɗɗo ɗum fot allah itti kuuje mana to yimɓe pat fotana hinnaye man gam o huuɓa hinnayejo o ɓuri o taga o acca goɗɗo banni la o tagga o risqo yasaluhu man fi samawati wa man fi l ardi kulle yawmin huwa wa fi sa'an man fi samawati pat julɓe malaika man fi l ardi bo fu julɓe a bal wa ma aktaru nnasi walaw harasta sabi ɓurnal fo na julɓe nder julɓe bo pat ɓurnal fo muslim laysa mumin nder mumin bo ɓurnal fo mumin tan laysa muhsin amma ɓe fuu ɗo allah hokka ɓe allah wi nder hinnaye ma ko peetiɗo fayin to goɗɗo laatake sirkananɗo allah kufrananɗo allah kufranɗo ɓe jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo to woodi ko waɗi boɗɗum ɗo allah hokka mo ɗum daga duña ɗo ɗon goɗo ɗo saalo o laari ñaamay o soodi pen o saayi ɗon allah hokka mo mbar jaari man fana duña kango ɗon an jullo bo a soodi pen a hokkiɗo allah hokke seɗɗa haɗo luttane ɓurna la ala hira sada inchallah gam julɗo laarano wiyay o minna miɗo toro allah miɗo juula amma ko komarmi dawane ɗo juulata ɗum amma o ɓuratam allah on wi banni duña man woni akada e masaya yo kanjum inde allah arrahman ɗo ammun be rahim man pat hinna e maako ɗo yettu a tagaane manɗe pat bal ɓuuje goɗɗe feere kamma allah senɗo waɗi ɗe waɗani ɗe sunnaji tabitiɗi o laarata julɗo ɓe kaaɗo a masala man sam goɗɗo ñawi to yeɓe ceeki mo yamɓitano yamɓititta allah laarata dina maako goɗɗo to aawi dina maako ni allah laarata dina toon woodi sunnaji allah waɗi haa toon kam sunnaji man duñankeji muɗlagan noon kanji kam walan tajda li sunnatillahi yo kanjum jagata ko jullo wiya yo oɗon nder julurde kan ko oɗon ñalli toro allah ñamdu waratawa mo waɗanna ko omara imana ku bana wosere o heɓata tan yetid kanjum umar yeni sicham o tawi yimɓe ɗon nder julurde o wurto o loro tawaɓe ɓe mbaala jam ɓe gurtata ko sam
Umar ibn Abi to be ngurti e mira kamina be mu'minin be gaskani na do Allah kuma be ngadda bo sibe bo tawe to ngurti be julurde man Umar ibn ngurti dille kuye fa inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda asama tobnanta mu'mini jo ko asama tobnanta do tobnantaru kangeri be sarbi do kanyu derrabe de dina julde wonni jubi temedri tariri tariga ji nafsilo bibbe adama en jo fila bi kure goro joro no wiya warti o wano jo Allah kuje ngarata wa mo wiya wala tan oburan annabi jo wala ngal ko Allah oburan sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam o ya kanko wala ko gal kugal na ko tas ban ko himma tan oburan na kugal o tas bo kugal annabi jo riskan nabi na riskan kugal na non mabbe nan ko bukhari be muslim nabi tas ban e ubakra himbe nan ngari jayi mo mi be wala fu o tas ban do be na hani ra dum wadi fu jahlun jahilare a garandu nyamata halkere bo ha garanando goddo man hunde ngam Allah ma hayla biman banni la biman na banni Allah ma hayli annabi jo men derabe o wali do dago Umar wari dan nabi jo bamta yoti dabe ma ko lari dago do battini ni ha do hare do annabi jo be ha be a beste ma ko dum wangi Umar woyi ha wakude mudum soki o wi ya rasulullah na gonga ngatulana gonga ngatudani ha e mbalo da dibbudum ma wala turale Allah wayna len ani bajet tambiyeten awala ku ganni ta tu ganni law lawni huwa namini mi hebana kapite wala huwa da sai arti wani ha man de ke uti abi da men ganni tawin wonna gedo goddo wiya biya mo rabbana atina fi dunya rudum do turallo we do man nafata daro sai goddo kazajo be kazajo wa ta miskin boye ko halkina wanda hada halak wa dhal ibata ko yidi bo ila yamut to akile bo mata dalila mushrikan billah wala ya allare ne ragare to ya bude jo jemma fajra o maya hada mushrik inna o ya gume jo ya fi o jem o tuba ya kujan o maya hawri balla no ya talla sibba Umar wari sinkane annabi yo ngam Umar bo bameden o goddo bamen o tammino yonde annabi jo buran inde imana ko do dowra yibe jawdi banni o laran do hakkilo mako an annabi jo jibril do wara ha ma aya ja dilliya asama ayya allah lawki ma jule funda e balata wa faris war rum lambe furs be lambe rum modi be rum be faris bo o wi annabi jo kangeri be jabata be jaga yehi milari be no be gedi kop jibe jarda ta ma kangira ke mar ko do nan dunya do ko tani be non tera ga nabi jo sallallahu ya umar ya umar ulaika da be do be gida maran be kebe do sawmun ujjilat lahum tayyibatun fil hayati dunya allah han dina ni be boddi beldi man fat daga dunya do don be inde mu mar rahman be hinne allah do be tebi dunya man allah kibe do man kana yuridu al hayata ad dunya wa zinataha Allah min ko moy dabbiti ngendam dunya be jage majam ko be lawol baaji ko be lawol tewre nu wasbi ilayhi ma'amalahu fiha yokkan mo ko yidi man ko yoddirana mo ko wa hum fiha la taib khasun ustatabu ko ko frayero yeban mo ko o zambo falti biya dereji wadaw yaabu Allah mi hokkan mo ko yidi man wa hum fiha la taib khasun amma Allah tendori ulaika da be do wadande banido laysa lahum fil akhirati naseeb ngala gela la akhira wa habita ma amilu ko be kuwi bo pat mi werki Allah wa batilun fiha ma kanu yasna idan derabe annabi jo sallam wi mo bannido dama hollamo ko na goddo dabbiti do dunya gallawon tewre bo Allah hokkandu man ma la yangi tamo be dunya man innama yuridu Allah li yu'adhibahum biha fid dunya wa tazqa anfusuhum wa hum kom kas alen gidrabe be jawdi man naftu di mabbe bo to be kakkilay di ngurto dunya man do al hali mabbe be shirkana Allah be kufran Allah be to do bangi idan do derabe ar rahman ar rahim Allah tendo hinna ma ko do peti o do sifatori be hinna non bo jomira amen tedro bangi do hinna ma ko do herori wodi ko sigani mu'minin bo nyande dargal Allah wat en minal minal mu'minin ira e baaman modi bo men wi en kitabu tawhid kitabu tawhid
deftere tawhid to aran babol der baboji deftere gite jango kitabu tawhid deftere tawhid tawhid bo masdar wahada yuwahidu tawhidan wahada wodini wartiri hunde man wore to awi tawhid do asli kalimol man waw be ha be deli do wahada wahada arabe o baygo hunde man de wore eto anastini te taw tawdo babi go an ayidi ha ngala ko marda haje man gotel an jullo julando an jullo torotodo an jullo gakkalno todo an jullo zakkandoro ayidi ha ngala dewe man fu ngam Allah tan kanjon tawhid kitab baygo deftere deftere bo windane deftere to windama wirotona wilata ko binda ɗum tabitan yalla man o wi kitab o fuɗɗirta o wolwana en ɗo kitabu tawhid noon inde deftere man bo kitabu tawhid التوحيد الذي هو حق الله على العبيد توحيد الله جيلات حق الله دو جياب مفو اذا انتو موتي بوجمين الجرابي وفتري اوين ها اولوانا انتو كتاب دو كتاب التوحيد جراب التوحيد التي انو تدرو بني لبو بيدن هارو دليل من التي انو تقري بفادة من فو باو من درها بأوين باو أوين كتاب التوحيد موجب طبعا انتمي ولو قطور التوحيد بينونه بينونه التوحيد أوين وقول الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون درها بآية كموجب ومن وزنه هاو هلا إنكم تميئوا واني باب التوحيد ومن وجهه من كتاب التوحيد آية لو كانوا سورة الزاريات الفرق عندي سورة الزاريات سورة الزاريات من سورة الزبي لها مكة سورة الزبي لها مكة بودي ناري هذه إنت شركوا أكرد بيت هذا من نفس التوحيد اللي وما خلقت الجنة اللي مساق جنة جبهين به هذا الرابي مجرد الكلمة خلقت مساق اللي خلقت موتي تبين بي هدهك والا تقرو او اندي او هدري او تقي هو الله الخالق البارئ المصور ان فومن دو تقين تقاك اللا اندي ان اندي اندي من اندي قرمين ان تقاو تقين اما من بماك من انداتو بتقتين ولا تشتو بابا ولا تشتو دادا مجرمين ولا تشتو ورو منبو مروانا مربو ولا تشتو قروانا جر ولا تشتو من داني ما ورو من تشتو هذه ربوبية الله جل جلاله إذن الله تندو أني دقا وتقاين أهدري أنبو أهدري أن هدئك وتقاين بو بجوبي أجري تفند جوي هدئك وتقا أسمان تبين لزيرو أهدري كواتا الدنيا نوبت بجوبي أجري تفند جوي الله تندنم ويندنم كن وليس باو جوبي أجري تفند جوي موالي جوبي أجري ما نوي جرال جيمل لن جيمل جيمل كالك ما نوي جيمل أموان دي كوالدر جيمل أموان كثير إذا الله تجيه ديك وطاق آسما بينات ديلو وين دي كوالتا هادو دنيا ديك وطاق ميتاقو مد دهاق كوني من جوري وجيني تبان دي شوي دي قدرة الله جل جلاله باو من بو وطاقي من وقتي وماري هاجة تقو من نغم تقالي من بنا وقتي ولي وطاقي دي وطاقي تقالي بس رقالي من وطاقي بيادة من نبيادة من باو وصلة يرد جماري وارجو تجي تقالي فان دل من اللي وما خلقت الجنة والإنسة اللي أبتك جنة جي ديكو تقين إنه اللي أبتك ملايكة جي ديكو تقين النبي آدم تو إبليس تو ملايكة فان أرسلوا تقين أرسلوا فوفي قيوكي اللي وما خلقت الجنة وارسل جنة جي نعم دي أرسل تقين كان جيبو اللي نلي النبي جو أما جنون بأل نلي النبي جو أما جنون بأل نلي موضي تمن بي الجنة الجنة لو ضموا بكرفة جتتي كلمة والمن جيمي بنون ليدي أما أرب إن كنت نون والغوتر بنفسين إن الرون والغوتر برمبلا سنون والمن بسيب جري لما هالا من ساكا جوتا هالا تجوتي كرفة جلونا اني كمرضا فصاها كان جنبي الجن تقول لورا كاربين الجميلة
jimi benuru benuru tawti bo bawi go nay arabe ndi bawi go hunde suudinde de yiyatake mere mere ha tawda jimi benuru kam par hunde man de do suudinde yiyatake jinnaaji do ngiena en do ngiya jinnaaji ha to wuro jinnaaji woni jotta o de anda wuro jinnaaji na jinnaaji yiyatake aljanna do yiena aljanna bo jimi benuru didi non arabe en koyi karpe je tati do be nanani de kuje suudinde kaza ya mashayikh idan jinnaaji ɗum tagaali nder tagaali allah allah tagiɗe ɓe yiite wa kuliqa aljannu min marijin min marijin min nar allah tagi jinnaaji haa peete yiite allah tagi malaika en haa annoora annabijo allah tagi baaba mon annabi adam bo haa ko sifa haa ko allah sifani on haa to allah tagi annabi adam minayni amashayikh min tin walla min turab sanatidiren mani fotte mbiyen loope ndiyam lesdi kuuje tatti amma noone kawdiri wama khalaqtu ljinna allah wi kempe ko tagrumi jinnaaji jinnaaji ngalami tagini ɗi ngurtake ɗi ngoni noone maaji feere feere gure maaji fe nokkuuje maaji feere feere ngam ɗume allah tagi jinnaaji wal ins ɓe yimɓe al ins bo modiɓɓe mbi o wottama ha karfeje tati nunu ɓe sini ɓe hamsa karfeje tati ɗo ɓowaɗe giya ha arabiya pat araɓen joƴƴinani ɗe hunde nde wawata wongo sey ɓe tanamare adan ins yani ɓi adama ɗo wawata wongo feere mako masalan goɗɗo je arti wargo ha wuro ɗo masalan la o feɗɗa wuro wara feere mako o jooɗo ha o maya o wawata o yinnititto goɗɗo wawata wongo feere muɗum summi al insanu insana li annahu ya'nasu bi ba'dihi lbaad ɗi adama yewtidiran ɓe yoga mum ngam dallaman ɓe indi ɗum goɗɗo neɗɗo goɗɗo bana wiigo neɗɗaku mako timmiditta sey ɓe sana mako yimɓe man ɓe tetetira ɓe daña taniraɓe wurto kaza kaza wurto bappa entir ɓe banni ngenamanema saboño sinanon pat ngenam maɓɓe yata yimɓe man hawlay nas jinnaaji mo ɗaɓiya mum feere kañu modi ɓeɗe boomi goɗɗo indama goɗɗo ngam ɗuɗgo yejji tiggo mako o woodi hakkilo kam amma o yejjitan modi ɓe a caria bo ngari mbi yejji tiggo yejji tiggo kana ɓe ko tampere lesa kadani goɗɗo yejjiti yejjito o mere mere ani o mandatako amma modi ɓe mbi yejji tiggo je woni asliya taggo ɓi adama ɗo ɗum hinnaya mako ngam to yejjititta ngaani ma ko fettan ko ɗume fuu oɗon maani ɗum o sigo to nder ngaani kam o huutinira ko o sigi wakkati o mari haaji kañum ɓe mbiyata haala wasi haala a cheyu ɓe cheye dukkar ngaani kam famarum haa hoore babel man peetel tayre ɓernde bo ɗum tayre famarde amma ɓe man pat ɓi adamajo wawan sigaago haalaaji to wi o jokkidiranɗi ɗo tema dagam haa ɗo haa kilométre ujuneje paɗe ata haalama amma ala on pat ɗona ɗo ɗon andira kilo mako ɗon mari alaga ɓe ɓerne mako o wawata o jooɗo tum oɗo siftoɗo to o mari haaji ɗo ɓerne mako yerɓana ngaandi message ngaandi mako ko hokkita ɗemgal ɗemgal wolwa kada alaka ɓe najjima yo ɗo ɓi adamajo kuuje man ɗo o nasta o janga ɗe foti o woyta ɗe amma to o mari haaje maji o siftoraɗe wakkati o mari haaje maji kanjum woni o timmiti hirnaɓe mbi adamajo allah tenɗo waɗi ɗum woytan woytugo ɗum moƴƴere foti goɗɗo feere wiya kañum kam yiɗa woytugo tan allah wi a woytan doole man noon non goytirta ñalla huugo ɗo doole sey ɗanoɗa ɗan ton alan tan fa jaalna layla libasa ɗo ɓaygo lumce lumce ɗo suran ɓanduna suratan ɗo yiɗi bo wara maɓɓa haalaji ñalluɗa wollugo kanjum mbi adama hokkadi feere oɗo ɗaani noon abgasu ahlam oɗo yewta ko nder yoga ko ñalli o yiɗa yejjitirgo ɗo kadi sarema amma na yimɓe fu yo yejjitirgo manɗo ɗum moƴƴere allah tenno tagiya meɗen allah kam kala ko waɗani en pat bawi wa hayre wama bikum min nimatin fa min allah idan ɗin kawti manaji man ɗiɗi ɓi adamajo o laatake
kanko man o wura be tana mako ngam ha o heɓa o yewtira tana mako, tana mako yewtira mo o heɓa o de'ita ngendam mako. Kanjum woodi ɓe mbi to a tawi goɗɗo o yiɗi ferrugo feere mako foti o woodi muskila ha ɗaɗol nder ɗaɗi mako. Ɗaɗol man ɗo ngol wala liaison be ngandi mako, ngol wala alaga be ɓernde mako. Ɗaɗol man ɗo feeti, walla bo ginnawol waran jogo ɗaɗol man be junngo haɗagol nastingo iyam circulation hakkunde hakkilo ɓe ɓernde, ngam ha toon ɓi adama woni haaron ɗo. A tawan wakkati feere goɗɗo nuutata biya muɗum, ɗo nuutita ɗabiya maako goɗɗo normal man ɗo jooɗo yewtida be o, o hatti to dilla o yahami hoota tan seɗɗa be waane. To yewti be goɗɗo ɗo tawa oɗon no fiɓi, to yewtini o de'ita seɗɗa. Yo goɗɗo laati ɗo gurdiɗo ɗabiya man ɗo tawa tumoɗo jooɗi gim o wolwata, walla bo foti o maɓɓo a suudu noon o wurtatako, walla bo nastata yimɓe ɗoɗo ɗo woodi ko yiɗi wonnaago ha asli maako seɗɗa. ɓi adamajo wawata wurgo bila wontugo ɓe tara mum kala yamataya. Allah sende luttaɗen hakkiloji men, Allah sende luttaɗen ɗerɗe meɗen ɗe laato deraɓe daroɗen maharagare aya men ɗo inchallah. ɓe mbi wama halaktul jinna wal ins, ɓi adamajo bo ɗuɓe ɗume o taga e nani ginnawol kam tagama ɓe yiide. ɓi adamajo bo o tagama kanko bo ha madda darananga lesdi. en ɗon mari lesdi, en ɗon mari ndiyam, en ɗon mari loope. derraɓe jotta ɗo ñallen yaggo dow lesdi ɗo, lesdi ɗo wurtinana en fuɗgo, wurtinana en leɗɗe biisnillah, gasen nder lesdi, mahen dow lesdi, ngeedaminɓe alal ard. hayr ɗon na walla hayr wala wala gad karramna bani adam. haɗo derraɓe lesdi ndi ɗo ndi laatake ndi ɓuri yiite je allah tagri, ginnaji nde allah wiɗi fijidani annabi adam e mbi kayna min ɓuran valeur, ɓe tammino yiite ɓuran lesdi valeur. yiite ɗo madda ngoota lesdi nde annabi adama tagraɗo, allah wi loope min tin, loope ngaɗan sina to ndiyam ɓe lesdi hawtina madda loope ha loope ngaɗa haani wot transformation wot ko waylititey de ko loope ɗo ɗe ngaɗa. loope bo maran saatugo, maran soyde saatugo, maran ɗelmugo, maran tekkugo, maran noone muɗum ɗuɗɗe jamum. nder hikma allah sendu allah suɓanen ko ɓurata yiide. allah waɗi asli meɗen ha turab, asli baaba meɗen adam ama lesdi, gaylitindi ɓe ndiyam ndi warti loope. allah tagi en bo ɓe junngo mum, ɓe juuɗe mum ɗiɗi tedduɗe, no ɗe ngayi bo wala annduɗo, ngam laysa ka misle he shey wa huwa samiu al basir. noon allah wi noon annabi joyi o tagi annabi adam o teddini en, amma luttuɗum o tagi ɗum ɓe umrore umra hunde man nde laato banni. yo haaɗo derraɓe ɓi adamajo teddinaɗo banni, tagraɗo banni, allah wi teddinimo, wurtini annabo e nder maako, wurtini nelaɓe nder ɓiɓɓe adama en, allah wurtinayi nelaɓe nder ginnaji, allah wurtinayi nelaaɓe nder malaika en. ɗum pat ɗum teddingo ɓi adama. allah senɗo hokki ɓi adama teddungal bana ngal ɗo pat. allah wi teddungal man ni yiɗi a jottororɗa be magal illa li yabuduni, ngam ha nde wawi tan. ɗum woni mana nde wami bo illa li yuwahiduni, finagam ngootinoniyam ha dewal, ha dewe moɗon ɓe ɓernde mum, dewe moɗon ɓe juuɗe mum, ɓe kosɗe mum pat nufoɗon allah feere muɗum ta kawtanon ɗum ko ɓe moye. ɓawa man allah senndoyi ma ureedu min homman resɗen wama ureedu an yutimun inna allaha huwa arrazzaqu dul quwwati almatin. derraɓe haaɗo ɓi adamajo numan allah ɗo o tagiyam, o waddiyam dow duniya, mi yoɓaymo o tagiyam, o hokkiyam bo henndu, mi ɗoppoofa mi yoɓata henndu man. goɗɗo numan bawdi ko wawata yoggo allah no waɗanan mi waɗane. allah senndo e ma ureedu min homman mi wala haaje ñamnoniyam, mi wala haaje njarnoniyam. allah senɗo kanko takko ko tagaɗo marata haaje fof allah senɗo ɓuri ɗum. mi wala haaje ndiskoniyam, ma uridu minum mi risqin wo ma uridu an yutimun. allah waddi ala ñamgo, ngam ñamgo kanjum sullata ɓi adama. comme fo wiya ñaama ko kaɓanni fo ami ñaama ha mi ñaama haala sukle ibnu adama ha o maya fo banni ngendam mako. kanjum allah senndoyi goɗɗo to o ñaami o yari o woodinayi allah, o watte sirku dabba ɓuranmo valeur. allah wi yakuluna wa yatamattauna kama taakulu lanam, ɓe ñaama ɓe mbettinoro ba dabba ñaama susa yaha dura, to ñaami waraɗano waalo wi banni goɗɗo mo wala tawhid.
ngam gena dunya nyamgo sanya sanyi ta kanjo kembe ma ko gena mago idan Allah tinni ni wala aji nyamlo nyam amma Allah tammi jamgo goddo nyande dargal a nyam nayyam wari ya hadith a nyam nayyam ayar nayyam Allah wina kanyo mari haji a nyam nay keddida a nyam nay sobajo ma a nyam nay derda wani gardo nyami ma a wodi a wawa yo kugolo ba a hokkayyam ngam min umri ma dokka mo Allah wi banni Allah fassirta masala man nyande dargal do hordi do yimbe ɗumi waɗi bo ngam gende ngam jikkuji ngam ittugo ndiŋare a ɓerɗe ɓiɗɗe adama en ndiŋare hawtata be imana ko waɓerde annabijo sallallahu alayhi Allah tenne ko moye hisi ndiŋare ha nafsu muɗum oman yuka suha nafsi fa ulaika humul muflihun hamɓe laatiɓe siniɓe heɓanɓe koɓe giɗi hisanɓe bo ha koɓe kulata idan ma uridu minum min risqin wa ma urida an yutimun emo joni disko inna allaha huwa ande be sembiɗin go alaman Allah mo ndewoton mo giɗɗon ɗo huwa arrazzaq Allah waddi inde mum bo arrazzaq banayi bo o risqo ande o risqo jango o risqo ande an maya yimɓe feere ngara ɓawa cuuɓi temere ni yimɓe ɗo patgal a woɗɗo feere gonata ko seyɗo taw ɗo risqoɓe noon yasaluhu man fi samawati inna allaha huwa arrazzaq kanko on woni nde weeti paɗo ɗo risqo noon naɓe diskomo wala jeɓe diskomo kanko kanko on woni diskotoɗo kala wakkati fuu kala yaake fuu kala kitale fuu ɗum yimɓe no ɓe laati fuu goɗɗo no o laati fala duña wodaje risqomo wala mbiyanno hannde kam heeyiyam noon o wala do duña Allah tan woni arrazzaq Allah tenno wi kadi bo nder sifati maako dol quwwati lmatin risqu Allah tenno wala nanndu sembe Allah tenno wala nanndu hoddiroɗo Allah tenɗo wala nanndu laamu Allah tenɗo wala nanndu idan Allah azza wa jal arrazzaq yo kanjum derraɓe no Allah riskiri en bo hidde ko Allah seniɗo daga en wadda en dow duña ɗo o arti o tagi leɗɗe leɗɗe ɗo dow duña maaje ɗo dow duña ko aaweten ɗo ɗo sigi nder duña gawri ɗo sigi nder lesdi man Allah ɗo sigi kuuje man fuu daga o taga en daga o tagay baba men annabi adam kuuje man pat Allah tenɗo waɗi ɗe bi nafsi l aya Allah tenno wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaan lilsailin Allah wi o tagi lesdi nder ñalle ɗiɗi asamanji nder ñalle ɗiɗi lesdi bo nder ñalle nayyi lesdi ɓe ko woni nder muɗum fuu wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayam nder ñalɗe nayyi to woodi ƴamanɗo yiɗi a heɓa habar man bo nde Allah tagi kuuje man bo kanjum wadderraɓe ha defte tafsir Allah tenɗo tagi kuuje man ñalde altine Allah tagi gawri maarori mogoro kuuje ñamdu ko ɓe adama ñamata kam pat halaqa llahu dalika yawma lithnain kanjum woodi ɓe men ɓe derraɓe ittifaqan wa wulida rasulullah yawma lithnain annabi ɗo ñama yawmu lithnain ɗe yawmu lithnain annabi jo ko waddi ɗo ñamdu ɓernde je Allah tagi ñande altine to mo ñamdu juuɗe a lutta ndimbo wa kadalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman walakin jaalnahu nuran nahdi bihi man nasha ɓi adamaju ñamgo ɓe yergo tan heyatama o nasta aljanna se o ñama je annabijo waddi se o yara je annabijo waddi o ñama qouran o yara qouran o ñama hadis o yara hadis amma na ñamgo banni na ñama yara iqra bismi ni rabbika alladi halak man yuridi llahu bihi hayran yufaqihu fi ddin famgo dina ɓe andinago man ɓe man ɓi adamajo yettorto ha o faama rewgo Allah seniɗo teddiɗo ɓaŋiɗo e noon naro ha aya ɗo wa akhiru dawana an ilhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk خالقنا مصرانا نسألك وأنت المسؤول